weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to patu kon to teccana to jewol to awoynata to jiigue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lobbudo barogala to loƴƴolo to mafondu to ɗalahaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa to jokkudi ko on takkusan juula ha to galle alhaja oumar de to likseyba gogol ha to galle alpha dembo oumar sy to likseyba guural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Baba Mala mawnini Baba Mal ko nalanke Sénégal najo kadi ko nalanke international o mawnini duuɓi 50 manditare wattore kay duuɓi 50 ko fate dande leñol ɗum noon o mawni ɗum ko nder Nouakchott to wiyete les ambassadeurs to leydi Sénégal ko aseta hanki o aseta hanki o CNTV e TFM kala kolleri kay wonde ha oɗo saaha joni wonde chaîne uji mum kala koko kuppa signal mumen koko kuppa tawi ko laamu ngu haydara kadi ala ko haaldi holko saabine kuppiraɓe to leydi Mali bisuji de transport waɗama tigui janngu tawi ko janngu hinde braquage e dow lawol national numéro 7 hakkude to wiyete Kéléya e to wiyete Souloubou kedde Afrique jabboɗen ko Alassane Oumar Bocco habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Ukraine to leydi Angleterre to Mexique to dow laaji tentuɗe Amérique ha to leydi Syrie bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi bil fuutanade aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneje wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu binde laaɓade leɗɗe jadinde balwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirulla omo safra wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje keeceje musoje keeceje ƴakkoje ɓalli ƴakkuji ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawnoɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe ustoraɓe ndewagu kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawnoɓe en worɓe jippiɓe leete ustoraɓe gorago yaw witade koye men fiɗaɓe wonduɓe prostate kala gorko mo melga wuuro jinneji prostate ma to wawno yadude kala son jokkodiri balle tati docteur ɓe ma nanduma holo safa ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawnoɓe wonduɓe estomac ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude kay ko balle tati mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ne yawnoɓe ɓe ergaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabruji ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawnoɓe ƴewɓe embauche ƴewɓe kayitaji visa ji e ko nandi hen kala gorko mo melga wuuro jinneji sa yiiɗi hebde ɗo ko ɓuuri ɗo labde tawatama ko leydi France numéro makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗen migni ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehli makko ɓinende makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 536 79 28 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawi to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi kono wiye Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko gorel te ko aadiyanke mo firta
aadiyanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorelte ko aadiyanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo 2 lewru novembre hitande ujunnaje 225 habaruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba hono no mbiruɗe gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie biyeteɗoɗo Sidi Abdallah ko cadre to ministére de l'habitat o wonno ko kanko tawa e nder galle makko e wutoro kay nder cuuɗi e nder galle o tawa tigi omo maayi tawa noon ko ɓoggol ne haɓɓe dande makko omo welta woni ko wiyete pandi e nder leegal biyetegal cité place ngal Nouakchott hay rafi goto noon wona to banggue ɓandu wona to banggue hakkille ala ko teskano e makko ko joom suudu makko noon tawi ko tigui d'origine Maroc naajo kañum tigui iɗi tinde alhaali o caggal kayde yi oto makko werɗa makko ne gaari kay damara galle ɗo yiyanimo nder suudu mabɓe noddimo téléphone makko ne sono ko juuti yiyanimo ko ɗon tigui jogui fayre noddi koreji ngari noon ko ɗon tigui ɓe dajjiti fallantere goto e cuuɗi kay tawi ko uddinoni ko ɗon tigui ɓe coynimo omo welta o wondani e wonki nde kabaru o yalti noon procureur de la république ari ha toon jiimi kay goski en yamiri tigui nde constat waɗete kadi beele autopsie ne waɗe ha ande tigui holko yooɓi fittade makko so tawi ko bartiɗo walla so tawi ko goɗɗuma kanko Sidi Abdallah noon ko cadre wonno to ministére de l'habitat o wonino conseiller ancien ministre biyeteɗo Sidi Ahmed o wonino kadi o wonino conseiller muɗum o wonino kadi o ɗoftino oɗon kadi ministre makko o ɗoftini ɗum e campagne tawi ko Rouma jarrimo ko fate sumgoji hooreji leydi ɓennunoɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade biyeteɗo Mohamed Mahmoud Wula Eli cuɓaɗo Wul Mahmoud cuɓaɗo ko ɓooyani o erima dendagal commerçant ji ɗi kala ittata juuɗe men ha laaɓa kay dartina ko fate gaddudgol médicament ji e nder jokle leydi Mauritanie kala ɗum
noon ko fati médicament ji ɗe ɓe ɗacciri ɗum kay yaruɓe e oɗon fannu e nder jonde sarɗiji joni suudu sarɗiji joni kadi sarɗiji ɗi kadi eridinoma nde waɗama nde watte tigui adopté projet de loi tawi ko projet de loi noon ko fati tigui e yidde moƴƴinde marché tawi ko marché pharmaceutique e nder leydi he ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen catal bitengal Tazour woni délégation générale de la solidarité nationale et la lutte contre l'exclusion ɓe pecciri tigui fodde ujunnaje 4 tenue scolaire woni comci sukaɓe élève aji ɓornoto e nder école aji ɗum noon tawi kadi ko sukaɓe ɓurɓe miskinede kayit ɗum noon koye nder région de Taganta ine ardi noon peccirgol ɗiɗon tenue ɗiɗi Tazour addi hono cukko gouverneur mo Taganta biteɗo Abdallah biteɗo Abdel Fattah Wul Ahmed Ahmeyti ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fati économie et développement yawde kalfinade ko fati des affaires économiques et développement biteɗo docteur Abdallahi Wula Souleymane Wula Cheikh Sidiya o sifodiri ñande aljuma ɓennuɗo to bureau ji makko e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie ambassadeur o sifodiri koye ambassadeur joɗiniɗo leydi France e nder gendi Mauritanie hono biyeteɗo son excellence Emmanuel Besnier ɓe cifodiral ngal noon ko convention de financement tawi ko financement de concessionnel ngam kay ngam ummanade ko fati projet on projet noon ko ene tawi makko ko projet magol ko fadde centre uji sappo tawi ko centre uji énergétique tawi ko hybride souci jogui noon tawi ɗi jogui ko système de stockage jaru noon sifande nde kay ne qime ha capantati jeenayyi piccal ɗiɗi million tawi ko halis euro ne qime à peu près kay ha 1 milliard 18 million tawi ko halis goya e limore hesede woni émairie yidde mabɓe noon ko yidde mabɓe noon kay ko ɓeydude ko fate kubbam e nder zone rural amo leydi Mauritanie hono ministre o noon o holliri tigui gam kay darde laamu ngu kay e oɗo saaha joni gam darde laamu ngu daari kay ittude leydi ndi e niɓɓere o holliri e oɗo saaha joni ko fati kay e besoin énergétique e nder leydi Mauritanie kay yettima ha 50% ambassadeur o noon holliri kay yidde makko e fandare mabɓe kay laamu leydi France e laamu mum kala ko yidde ɗoftude leydi Mauritanie no ƴellitiri kay ha tenti noon e fawnu kay ko fati énergie woni ko fati kubbama ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie keɗen ha joni hono mbirde gartidi kabaruji men Baba Mala ko nalanke international Sénégal najo gam tengtinde kay wonde maayo yonani kerola e gam tengtinde maayo e tengtinde kadi cehilagal makko e gille makko jogini ngel leydi Mauritanie e kala saaha kay événement ji mawɗi kay ɗi taw ko tiɗɗe makko hewat ɗum e nder gendi Mauritanie koye ndina mbadi noon alkami aseta hanki o mawnini manditare wattore duuɓi 40 dande leñola ɗum noon cérémonie o waɗi tigui ko soirée tawi ko soirée de gala ɗum waɗi koto nokku biteɗo les ambassadeurs ene tawe to leegal Tafrak Zeyna e nder Nouakchott ko soirée no gala baɗɗo fayida no fewi ɗum noon teskama toon noon hono tigui yimɓe tawa kadi on manditare wonno paare muɗum ko ancien ministre des finances leydi Mauritanie biteɗo Kana Ousmane ko noon kadi tawtorama cérémonie o hono jagogal kalfinagal ko fati culture ko fati za biteɗo Sidi Wula Meddu e autorité ji kewɗi no fewi e responsable uji mawɗi kewɗi ne mbawi tawtorede oɗon cérémonie ko e nder cérémonie kadi teskama hono Amadou Mbaye ɓuuro lolide Makam Mbaye Couture o waɗi décoré Baba Mal so rokkudema no hewade kala saaha kay ɓoynudemo wutte tawi oɗon wutte ene waɗa hen tigui dessin ngaji hen windani kay dande leñol duuɓi 40 woni 40 ans de dande leñol ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen rafi biteɗo e fièvre de la vallée du Rift ene ɓeydo tigui ƴellitade no fewi e nder leydi Sénégal joni kay ko région biteɗo Kédougou kañum teska tigui hebde kawuji ɗiɗi tawi ko Kisipula hen ka goto neɗɗo goto jitaɗo gondude o rafi yita koto wiyete Bantako noon tawi nder district mo Kédougou ka goɗɗo yita koto wiyete Salimata ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ma to leydi Maha Mbodj Daba Mbodj noon o ɓuuri lollidde ko gaynde makki ko militante mawɗo no fewi e dow kaɗo landa wiyeteka APR ko nangono noon omo soka kayit tawi kadi kanko cokonoɗo noon o pitama ha laaɓi o yalti kasso o caggal kay nde o leeli lewru timmudu e nder kasso tawi koto maison d'arrêt et de correction woni mak de camp pénal o nanguirano noon ko sudde konngudi kay nder réseaux sociaux tawi ɗina konngudi noon koɗi tigui ɗin konngudi o fanno ɗum tigui koye yimɓe Pastef en o taƴanano noon ko 6 mois e kasso tawi ko hen lewru woturu woni kasso ferme ndu lewru noon o leeliɓe ɗum ha timmi e nder kasso ha yalti noon kasso e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Cap Skirring ene tawe nder
département mo Ousoy ko tana musto waɗi toon ñande alkamisa ɓeni ɗo capantati lewru octobre maydu ɗo teskama tigi ko suka betenoɗo Idrissa Diallo yalanno ko duuɓi nogas jeetati kañum wara toon tawi tigi koye duko e saaha kay jeddudel ko fate carte mariage woni bulot ɗeɓe joinno ko ɗon tigi o yeddidire suko goto ha wonti haare on noon rofimo laaɓi ko hen wasi fittandu makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal biteɗo Mamadou Aw Diaye ko jayndiyanke mo Sen TV o holliri de guila alarba ɓennuɗo o kila alarba ɓennuɗo télévision mabɓe kay ne tawi niɓere no fewi saabu kay laamu ngu koko ɗakkiti walla mbiyen koko kuppi signal mabɓe kadi hayɗo kadi haydara tigui ala ko laamu ngu holliriɓe e oɗo saaha joni o holliri noon o holliri kaya wonde kay ko ha asata hanki o senga 16 heures ɓe ngala tigui ko wiyete signal wona kamɓe télévision mabɓe Sen TV o wona Sen biteɗo TFM kamɓe kala noon o holliri signal mabɓe ko kuppa guila alarba kadi ha ɗo ala ko laamu ngu haydara ala ko haali kone nano ko saabi kayne kuppa signal uji mabɓe koto leydi Sénégal ha joni keɗoɗen jiyan ha toon to Grand Yoff commissariat d'arrondissement mo Grand Yoff ɓe teɓinoma guila ñande capantati lewru octobre saggataɓe tati noon dartanoɓe ko fate guyka téléphone aji e biftade téléphone aji yimɓe guyka ɓe cakkitno wadde noon koto secteur usine Bentali ɓe jiiɗi ɗon noon ɓe janino téléphone ngaji goto kay caggal nde pottiɓe plainte ɓe jiita gujjo gadana o kay nde nangga tawama e téléphone aji jeeɗiɗi ene woni juuɗe makko tawi kadi ko téléphone aji ɗin jiida cirola wiɓe tata ɓe noon caggal ɗum kamɓe kala ɓe jiitama mbiyama teɓe oɗo saaha joni ɓeɗa coka e mbadi garde à vue enquête nana jokki e mabɓe ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali janggo wat boniɓe ngu hindu braquage waɗi tigui walla ngu hindu cambriolage waɗi e dow route nationale numéro 7 ɗum noon ko ñande aljuma capantati e goho lewru octobre mayduɗo ndu ko car transport ko kayan tigui yana e dow lawol hakkude to wiyete Keleya e to wiyeten Suluba ko fedde ɗon nde sagataɓe jeeɗiɗo joguitiɓe ha teddi kay ko kañumen paddi karo ɓe dartini karo ɓe jamiri chauffeur o kay nde dartoto dendagal kilineɓe kala ne jippoto ɓe jippiniɓe ha laaɓi kamɓe kala ɓe mbinde ɓe kippoto e leydi ko ɗon noon ɓe postiɓe ɓe jaade bagage uji mabɓe kala marchandise uji mabɓe kay guila e koppereje ha tigui e téléphone aji e ordinateur uji e cuuɗari mabɓe koɓe joguino kala waji ɗi o wiɓe ɓe jaadi hen caggal ɗum noon ko ɗon tigui naati e soyde ha ɗo noon hay goto e mabɓe suwa taw nanguede automotar goto noon e wondude autoji goɗɗi teskama janama e oɗon ñalawma e dow ngollon lawol ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jeen ha to Buguni o CS ko cetala kalfinagal ko fate haɓade tigui drogue e fraude e nder leydi he ɓe kolliri tigui e nder opération mabɓe moɓe mbanno kañƴande aljuma ɓennuɗo capantati e goho lewru octobre to Buguni ɓe teɓima toon sagata goto ɓe ne jogui kay kiloji 4 feccere tawi ko drogue mo hinde couche drogue o noon fano tigui koto mina tawi koto or péage to ɓe mbiyata Buguni ko ɗon tigui worogo fano ɓe mbimo teɓɗon kanko e drogue kala koto leydi Mali ha joni keɗoɗen jiyan ha toon to kati camion citerne dimdinoɗo carburant ha teddi ha wi Daka wujjanoma kay waɗanoma ko wiyete détourné fama noon woni forces armées malienne abbinoma oɗon citerne o ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti citerne o ɓe titimo kay guila ñande nogas e jeenayyi lewru octobre e nder cercle mo kati citerne o noon détourneno koye dow lawol nokku to dow lawol to dawol to kita hakkude mum to wiyete tigui to wiyete neggela fama noon nangui tigui wuyɓeɓe e nder opération kadi ɓe kolliri wonde ɓe jiiti dépôt goto kay ɓe tawi hen fodde nogas e jeenayyi ɓe tawi toon fodde capanɗe jeetati e jeenayyi bidon 20 litres tawi ko gasoil wondude tigui e sappo joyi barigal tawi ko barille gasoil biide Daka ɗum foof ɓe jiiti ɗum e nder dépôt goto tengtini tan wonde ko réseau mawɗo ko fate carburant ko ɗum wonno e waɗede toon ha joni habaruji men demgal Pulaar so nummima to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ko fate roɓɓiɗo Afrique Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kaɓuri ɓutintude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi Côte d'Ivoire to nde ene wona hono landa PDCI e RDA e gargo Tidiani Thiam wayi hono bagginde kay wawde kadi mabo tawtore élection ngaji baɗoji to ko fatte kadi sarɗiyankagal wona ko nogas yiɗi lewru décembre ujunere e nogas joyyi o wawi hono bagui ɗum caggal kay nde ɓe diwta e cuɓogol ardade hono leydi ndi kamɓe noon wino alaa saago ɓe tawtore ɗeɗo gotoji hono gargoji ɗum noon ene wayi taw kadi ɗum uddira ko guila ñande aljumare capantati e goho lewru yorkoma ujunere ɗiɗi e nogas
joyi ɗum noon ha sappo e ɗiɗi lewru hono jolal ɗum noon kam ene wayi kam on mbiyan o jaɓi hono jolde to Guinée Bissau ɗum noon ene wayno toon officier ji ɓe martaba kadi towɗo kadi mbawi kono jaggede toon ngam yinnode kadi folde wadda follude kon laamu ngu toon ngu nde tawno wonde nogas e tati nduɗo lewru ndu poti kadi yuɓɓinde kadi taw kadi ko woteji maɓɓe ngam suɓade ardade kadi gardugol ono leydi ngol ɗum ne wayno général Mamadou Tawol Touré tawa ko chef adjoint d'état major kanko de wawi hono bayyinde tan e ñalawma taw kadi ko ñalawma mawgo mo ñalawma hanki o ene wayno de ko wiide wonde won fuɗɗiɓe kay on jaggede en taw ko général uji ɗi martaba tawɗo keñño to ɓooji kay e yerɓango leydi hono mbaɗi toon ene famɗi foof nogas go yimɓe cankima toon capantati ko woɗɓe mbawi hono taw kadi ko ɓen jiitaka nogas e joyo mbaɗimi hen e oɗon ɗiɗon tubuji e ngoɗon ko yerɓango taw leydi wi noon ko jagorgal mabɓe ko fatte e gueɗe caggal e nder gueɗe nder hono leydi Tanzanie ene way noon ko wayno ko noɗo kadi ko horejo hono leydi kanko dey arti kadi e jappere nde ɗum woni Samia Salihu Hassan ɗum ɗo wuuteji ɗi juɓɓino toon ko gila nogas e jeenayyi lewru jorkoma ujunere nogas e joyyi ene wayi de wawi kadi jentude wawi hono jaltude kanko kadi debbajo Amadou capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi piccere capanɗe jeegom e nder temedere kala o ɗum noon o wi noon amo ñiñi noon sippoji baɗɗe toon ɗi hani ma won temedde jeeɗiɗi mbawi wurtade hen e jomumen to Soudan ene wayi de ene jogui on kulkuli ko fati kadi e gartugol toon ɗum noon taw kadi wonande kadi El Fasar en caggal kay ndeɓe ƴetti kadi wuuro ngo ɗum noon taw kadi ko FSR ene wayi de ko fati noon ɗum ɗo ko image taw ko satellite wonande kay ɗum noon ɓen kadi taw kadi ko témoignage de ONG ji taw kadi ko médecine ene waɗi taw kadi ko toon to frontiére to ɗum noon ene wayno MSV ɓe mbawi kadi kono namdade ɗaɓɓude ñande asatare goo lewru jolal ujunere nogas joyyi wonande kay taw kadi ko wonande kadi taw ko jaydiyankoɓe wonde kadi ɓe mbi wonde kadi won kadi tampinaɓe toon hani ene mbaɗe toon to wuuro taw kadi ko Soudan Dalfaser banggue hirnangue taw kadi ko Soudan ɗum noon ko famɗi foof ɓe mbi wonde e nder yontere ɓe mbawi kadi wono wiide wonde yoɓe mbaɗane ko wiyete kon taw ko prise ɗum noon ko pour fate won paramilitaire force taw ko de soutien kadi taw kadi ko mbawa kadi taw ko soutien rapide taw ƴettita ɗeɗo golle taw kadi ko kamtoni no fewi RDC Congo toon de ene wayno Kinshasa ene wayde kay wawi kono bayinde gonɗe kadi jaɓani M23 wona kadi lomto kadi taw ko fatti kadi uddirgol taw kadi oɗo aéroport batte toon ɗo Goma kamɓe de ene wayno ɓe jatani hen Égypte ene wayno de ko toon to Égypte toyeri ɓe mbawi kono urɓinde taw kadi ko musée mabɓe ɓurɗo mawnude foof taw noon ala ɗum kottata ɗum so won taw ko civilisation taw kadi pharaonique ɗum noon ñande asatare goo lewru jolɗo ujunere nogas joyyi ma won capanɗe jeetato taw kadi ko délégué ji mbawi hono arde toon ngam tawtorede ɗum noon taw kadi ko haalande nde ɗum noon ene wayno ko ɗum wonno ɗon ene wayno de toon Égypte toon ene wayno kadi koppereje kadi maraɗe kadi ene kewi no fewi ene wayno de kadi toon to wonande kadi taw ko technicien ji Japon en haali taw kadi ko e wonɗe gueɗe ɗum ma won taw ko milliard uji taw ko milliard e ma won ko ɓuuri milliard e kaali milliard kadi taw kadi ko marché ko fodde duuɓi taw kadi ko nogas ko nden ligguey o gasata ha laaɓa Ghali Abouba ko ɗum de tummuɗen habaruji men e dongre Afrique ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo won Arsuno Oumar Mbodji ko Moussa ngam weltare a Yawood TV Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anoddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sidi Ba to Kahedi kon takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Noctoɗa ha to galle ceerno Yaba to Richard Toll ha to galle ceerno Mamoudou Waddude cité Yembel ASEC na Dakar ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Ukraine puɗɗiɗen armée leydi Russie ne jokki kay wadde bombardement ji mum guila gueyi missilaji ha e dornaji kala e nder leydi Ukraine jamma aseta hanki o go lewru novembre fay
fayi alada hande ɗiɗi lewru fayi alada subaka hande ɗiɗi lewru bombardemaji misilaji kewɗi kay jani toon e nder leydi he tawi kadi ɗina misilaji ɓe toɓɓata tigui misilaji Russie e bon dornaji ɓe toɓɓata ko usine aji taw ko usine aji électrique misilaji énergétique woni ko wayno tigui société ji ko fate e kuɓɓam woni électricité ko way noon e ko wayno gaz en foof noon ko yidde kay andude oɗo saaha joni ɓoyata ɓuuɓol ara nder ndiɗan falde beele kay hadde Ukraine naɓe ko fate chauffage saabu ngala électricité ɓe mbawata wadde chauffage ko ɗum tigui woni oɗo saaha joni leydi Ukraine ɓuuri toɓɓude kay ko société ji mabɓe tawi ko kuɓɓama e nder bombardement ji hen noon teskama yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men waɗi kadi waɗi tigui hewɓe kadi tawi ko barmuɓe hen galleji kewɗi oɗo saaha joni ngala courant to funnague e leydi ndi e nder région biteɗo Dansika oɗo saaha kala noon ɓe ngala tigui courant hunde e région kadi mo Zaporozhye ñumne courant ji mum koko kuppi Zaporozhye noon tawi to banggue worgo leydi ndi jamma hanki o noon mbiɗen capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi drone wondude missilaji ɗiɗi ɗum woni ko leydi Russie ayni e nder leydi Ukraine waɗi mayɓe e barmuɓe koto leydi Angleterre paadena to leydi Angleterre noon ko teskama tigui e nder tigui waɗi janggu tawi ko goto janggu ngu waɗi tigui e nder train goto e train ngaji kay nder leydi Angleterre e nder enquête mo police o fuɗɗi wadde noon enquête gadano kay ɓe écarti ko fate thèse wonde ko janggu terroriste janggu ngu noon waɗi yimɓe hewɓe barmuɓe hen yimɓe sappo kay oɗo saaha joni nana entri hen jeenayo ene tawe hakkude wuurɓe e mayɓe yimɓe ɗiɗo kadi oɗo saaha joni puɗɗima nanguede hen koto leydi Mexique paaɗena fettande woni explosion mawɗo no fewi nanama e nder ya teskama tigui e nder supermarché goto tawateɗo to wuuro witego Hermosillo to rewo leydi Mexique ko famɗi kala nogas e tato neɗɗo wasi hen pittali men sappo e goho waɗɓe kadi mbarmi hen e nder barmuɓe ene tawe hen kurkaji tokosi no fewi woni ko witede mineur koto dowlaji tentuɗi Amérique paaɗen Donald Trump hoore dowlaji waɗi tigui menacé leydi Nigéria aseta hanki o wi wonde kay so tawi koni so tawi armée leydi Nigéria walla ardiɓe leydi Nigéria ɓe so tawi dartinani e kala saaha kay groupe aji jihadiste en tawi ko julɓe mbaɗata e kala saaha e chrétien tawateɓe toon yoɓe gandu koɓe jogorɓe leydi Amérique leydi ko Amérique ko jogori wadde intervention tawi ko intervention militaire e nder leydi he ɓe haɗa ɗon kadi kanko Donald Trump o holliri kay wonde ko so tawi laamu ngu dartinani ɗum kay yoɓe gandu leydi Amérique koko jogori kadi dartinde dendagal balle mum addanno faade toon to leydi Nigérie ya koto leydi Syrie paadena hoorejo leydi Syrie biteɗo Ahmed al-Shara hollirama tigui omo foti wadde jillu makko to dowlaji tentuɗi Amérique tawi koye nder nduɗo lewru novembre dari ndu ɓe kalani mande ɗon kono koye nder nduɗo lewru ɓe kolli tigui wonata jillu makko toon to dowlaji tentuɗi Amérique joddoyade toon ɗon e nanɗo makko Donald Trump ko aseta hanki o premier lewru novembre ko nde tigui galle lamorgo ɓayini oɗon kabaru musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha jiyon mbawon yiide en to banggue nete bo soje ko Seydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Boc gorko mo Sar Ndogu ñalawma janggo o so tawi ko ala ko faali ma en ketto musidɗo men seydi men Sahar Ablaye Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on